bandiraɓe julɓe bandiraɓe musidɓe heeɗiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko musidɗo mon Malick Samba Tara Ndiaye ari yidde waɗande mon yewtere nde musidɓe hewɓe namni ɗum yomi waɗan ɗumen taw koye vidéo taw ene mbawa ko mbaɗanmi ko expliqué aɓe mbawa ɗum andude no feewi ko abbite dewal Allah neɗɗo ko adi fof neɗɗo o omo foti andude ko tagaɗo wonno tagganoɗo omo taggano ha o famɗi o nanna e keeci baba e o ummi e keeci baba pour taggitede e o nawa reedu yumma e nde woni toon omo taggite kadi fodde lebbi 9 e o ronki hejje toon e taggitogol ngol o yaltina toon noon ɗum woni o jibina e nde o jibina kadi nene makko ene muyninamo ombo mawna hawa enta taggitagol ngol gasani o rutti noon omo ñaama ko jiknaɓe ɓe ñamanno ko ombo mawna kadi ombo mawna ha o dañi darnde woni darnde makko ɗo haaɗi ɗo ɗum woni taggitagol ɓandu ndu gasi kono ha joni taggitagol haqqille ngol pour haqqille o mawna kono ene heddi e ɗum ɗon noon eɗen gandi ɓen jibinanoɓe ene goni cukalon hen saaha ndew ñamde nde ene mawnina ɓalli ɗi kono taw haqqillaji ɗi taggitaki taw haqqillaji ɗi ha joni way kono puɗani e nder maɓɓe te jomiraɗo noon ombo waɗi e neɗɗo ko ɓuri horsinde woni haqqille e neɗɗagu e kono noon e le e nder yimɓe ɓe goram ene waɗi ñamɓe tan ha ɓalli mumen mawni ha toowi kono noon taw neɗɗagu mumen fuɗani e nder mumen neɗɗagu ngu ene lesɗi woni ko teppere walla fuɗani boom walla hen kadi won hen neɗɗagu mumen koko fuɗi kono koko juggi way kono mawnani ko fonno ko yaltinde yaltinani ɗum aɗa andi ɗum ɗon kadi ɗum taki noon jomiraɗo subhanahu wa taala yidde moƴƴande neɗɗo o yo neɗɗagu ngu o waɗi ngu e mum timmu e ɗum taki noon o addani men ko mbiyeten ko diine no gandirɗen ni tan o addani men diine o beele neɗɗo ene wawa rewde hen beele ma neɗɗagu mum taggito neɗɗagu ngu mawna o wona khalifa Allah e dow leydi e ɗum ɗon jiɗɗen yewtude hande pour neɗɗo o wawa famde ko adi fof gadduɗen ko konngol teddugol biyetegol la ilaha illallah eyyi aɗa andi jomiraɗo ombo haali e simore suratu Muhammad woni simore 49 aya 19 o wimo fa'alam annahu la ilaha illallah e andu noon haqiqa ala dawateɗo e gonga so wona Allah kaɗen ɗon tan beele neɗɗo o wawa famde haqiqa ala dawateɗo poɗɗo rewede so wona Allah ɗum noon ko fa'alam andu ɗum wona ya haal tan ala ko a andat fa'alam a andat joni noon ɗum taki gadduɗen konngol ngol ɗo teddugol binduɗen ɗum e façon ngaji tati no windirte eyyi la ilaha illallah oɗo sen ƴeewi hakkunde laam o kala nde kalɗa mbiɗa la ilaha illallah laam oɗo a foɗimo ene foti wadde ɗo alif ha saƙer ɗo ene foti wadde alif ɗum foɗata laam o la ilaha illallah e oɗo alif a haalimbo hayso ganda hayso tawi a windani mbo hayso tawi a windani omon ɗon
e haala ma o feeñi eyyi on noon peeñƴo e haala ma sa waɗi ɗum ɗo mbimi a windi a calculi ɗum ma taw dañƴa ko temedere ko taki mbeɗa adda chiffre uji ɗi ha neɗɗo o fama tan ma dañ taw dañƴa ko temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi woni kala hen harfu a totti ɗum numéro mum ma dañ temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e oɗo la ilaha illallah ko ɗemgal tan haalata mbo kono sa winduno oɗo la ilaha illallah ɗiɗaɓo oɗo ay joni allif oɗo arani ɗo ɗum taki wadde temedere e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi dañoɗa nde gotel ustima hen wadde heddoto ko temedere e capanɗe jeegom e jeegom oɗo la ilaha illallah yiɗa ko yo wat ɗum ɓandu ma ndu woni an neɗɗo o ɗum taki mbeɗa ya juul e saɗa teski waktuji joyi ɗi juulata ɗi par ñalawma eyyi farillaji mum ko Allah farliya wat eyyi darɗe ɗiɗe subaka mbatta ɗum woni la o ko karfeji ɗiɗi darɗe nayyi ɗe mbattaɗe tusubar e takkosan ɗum woni ilaha o ay goo ɗiɗi tati nayyi ɗum taki aɗa waɗa darɗe nayyi darɗe tati ɗe mbattaɗe futuro ɗum woni illa o ɗum taki kadi goo ɗiɗi tati mbaɗa darɗe tati darɗe nayyi ɗe mbattaɗe gueƴe ɗum woni allif lam ha saƙer o allahu o woni kadi darɗe nayyi ɗum taki noon ɗum ɗo ko ɓandu ma ndu waɗata ɗum ɓandu ma ndu haalata ɗum yiɗa ka ya woppu ɗum ko ya toppito ɗum mbaɗa ɗum e waktuji mum mbaɗa ɗum no poɗɗa ni waɗirde ɗum ɗum woni la ilaha illallah oɗo ko ɓandu ma ndu haalata ɗum oɗo haalno ɗum ko ɗemgal ma ngal e so tawi ko la ilaha illallah oɗo mo gandanɗa hoorema allif gonnoɗo oɗo iwi kadi allif oɗo gonnannoɗo ɗo iwi la ilaha illallah oɗo a calculimbo dañata ko temedere e capanɗe jeegom e joyyi temedere e capanɗe jeegom e joyyi oɗo temedere e capanɗe jeegom e joyyi so tawi aɗa teski qur'ana fof ha gasi ko simore wotere waɗi ayeje temedere e capanɗe jeegom e joyyi woni suratul an'ami woni suratu 6 e oɗo ndeɗo simore wonde temedere e capanɗe jeegom e joyyi woppu hen haqqille eyyi joni noon joyi ɗiɗo ko hen islam maha jeegom ɗiɗo ko hen iman maha gotel ngel ɗo ko hen ihsan maha so tawi joni en koddiri ɗum en mbaɗini ɗum comme zaru mbaɗen mbiyen comme no woyndu ni woyndu neɗɗo o faama way kono yimɓe fof nana niɓɓere e nder woyndu ndu waɗi cuuɗi tati suudu ndu ɗo wiyete islam wondu ndu less suudu ndu ɗo wiyete iman kañum rewi hen suudu ndu ɗo wiyete ihsan yimɓe fof nan ɗo joni noon jomiraɗo yiɗi e neɗɗo o ko wonɓe ɗewɓe e suudu l'islam joyi ɗi ɗo yo timmu woni joyi ɗi holɗin joyi woni shahadatani iqami salati ita i zakati sawmu ramadan hajju baytillahi alharam ɗum woni jokuli joyi islam wona en paami ɗo e so tawi ko iman waɗi ko jokuli jeegom woni an tuminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadri khayrihi wa sarrihi woni jeegom e gotel ngel ɗo woni ihsan mbiyeɗa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka saɗa rewa Allah yawano aɗa yiyambo sa yiyanimo ganda omo yima aɗa andi déjà ɗi timmi eyyi ɗiɗo noon neɗɗo wawaɗi timminde taw a jaggani e ɓoggol ngol Allah tellinno e nder woyndu he Allah ene tellini ɗo ɓoggol e nder woyndu he sa yano e simore tataɓere woni suratu al imran aya temedere e tati ɗo Allah wiyata wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu e woyndu ndu o tellini hen ɓoggol o wi onon fof jagge hen oto ceere hen ha jalton woyndu ndu
ɗum woni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu suratu al imran aya 103 eyyi joni noon keɓal hen ɓoggol ngol woni koye jungo makko keɓal keddigal ngal o totti ɗum yimɓe yo jaggo hen beele ma gartu e makko gartugol pewgol kala jaɓanɗomo ko yo jaggu hen beele ma artu gartugol pewgol ɗum taki noon o wima noon islam ko joyi woni ɗiɗo joyi sa ƴettiɗi a jaɓiɗi a ƴetti ɗum tan yonani par ce que namnoɗa ko toɓɓe 12 jiɗeɗa ko yo joyi ma timmu jeegom ma timma gotel ma timma sa ƴetti joyi ɗi e ɓoggol makko ngol ɗo tellini ngol ene waɗi pible 9 hen pible 3 tolni koye suudu islam pible 3 keddiɗe ɗe tolni koye suudu iman pible 3 keddiɗe ɗe tolni koye suudu ihsan pible 3 ɗeɗo tolniɗe e suudu l'islam sa ƴetti joyi ɗi jaggata koye ɓoggol ngol ene waɗi pible 3 beele ma ngabbu walla neɗɗo o so tawi o famata pible o wiye escalier ji sa ƴetti ɗiɗo joyi ene waɗi ɗo escalier ji so tawi a wawa famde pible mbiya ene waɗi ɗo escalier ji ɗo neɗɗo o ngabbata pour yalta o naata e suudu nduɗo eyyi escalier gadano walla mbiya fimde adande wiyete ko at tawbatu fokko neɗɗo o tuuba e bakkatuji mum o ƴettat joyi ɗi o jaggay nde ɗo fimde o tuuba o wona tuubowo e fimde ɗiɗe ɓere nde fimde tataɓire nde ko at taqwa o hula Allah ɗeɗo pible 3 sa ƴetti joyi ɗe ko ɗum ɗo towrata neɗɗaguma beele ma yalta e suudu l'islam ndu taw aɗa nawri joyi ɗi gara e suudu iman joni noon sa are suudu iman wona mi haalninumi ko an tuminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khayri wa sarrihi ko ɗiɗo mbiyeɗa ya addor dow sa ƴetti ɗiɗo jeegom a dañino joyi wona joni woni 11 eyyi ɗo kadi ene waɗi pible mum 3 e suudu ndu suudu iman e ndeɗo fimde adande wiyete ko asidqu gona neɗɗo gonɗuɗo ɗiɗe ɓere mum ko al ikhlasu gona neɗɗo laɓɓinɗo dewal mum Allah tata ɓere nde ko addumanina gona neɗɗo dalɗo gona neɗɗo teeyɗo wona en paami e so tawi a yalti noon a are suudu ihsan mbiyeɗa ko gueɗel gotel nen ɗo joktu woturu nen ɗo ya wat feere ƴettandu so tawino ko sawdu mbiyeɗa ƴettu ɗum e mbiyeɗa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka saɗa rewa Allah ya wano aɗan yiyambo sa yiyanimo ganda omo yima ɗum kam mbaɗa ɗum e haqqille ma e ɗum kadi sa ƴetti ɗum ene waɗi ɗo pible 3 goɗɗe pible ɗeɗo adande mum wiyete ko almuraqaba kala ɗo gonɗa ganda a telani hayso neɗɗo fawana e ma itere ganda kam taɓɗomo o enen fawe ma itere ɗum woni almuraqaba mushahada ceedoɗa ceedugol timmugol woni ceedugol moƴƴol men gar hen joni e seedade pour mbawen andu wona eyyi ma'rifa ganda Allah eyyi joni noon so tawi a ƴetti nde ɗo fimde aɗa andi ko nde wattindino a yalti kam Allah addima ha ɗo e joni noon a yaltat jagga noon e jungo Allah ngo jaggunogo ngo ɓoggol ngol ɗum taki kadi sa yano e suratul hajji woni suratu 22 aya 7:8 ma nan jomiraɗo en wiya wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir ɗo ls o ko wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu les o ɗum mbiyanoɗa e suratu al imran aya 103 sa yi ha a yalti e koye jungo Allah ngo jaggata e ɗo noon mbimi ɗo ndewnoɗa ɗo fof aɗa yalta woydu ndu gonnoɗa koye niɓɓe saɗa teskiti alqur'ana kala nde o addanma niɓɓe o addantuma ɗum ko jamɓu zulumat tan o wiyata sa yano e simode baqara aya 257 ɗo wiyata allahu waliyul lezina amanu yukhrijuhum min azulumati ila nuri Allah woni kilifa julɓe ɓe o mbo itta ɓe e niɓɓere o adda ɓe leere
kono wallazina kafaru awliya'uhum ad-daghut yukhrijunahum min az-zulumati min an-nur ila az-zulumat. Ayi ko ɗo seyɗani faddi neɗɗo o yiɗa neɗɗo yalta woyndu nduɗo ha jaggoya e Allah. Aroɓe ɓe pour jagga e Allah ko ɗo o faddiɓe. Ɗo o wino Allah mami faddo yimɓe ɓe doole maɓɓe ɓe tagota koye sirat al mustaqim. donc ɗum ɗo wonno sabilillahi aɗa fayto sirat al mustaqim. Ngol ɗo diidol woni as-sirat al mustaqim. Gonnoɗa koye sabilillahi saɗa yiɗi fawoyade e sirat al mustaqim noon a yaltat woynu ndu a dañat ɗiɗo joyi daña jeegom daña gotel ngel woni la ilaha illallah ma oɗo timmi. ɗum taki rasulu men sallllahu alayhi wa sallam o wi kala biɗo la ilaha illallah naata aljanna. woni wiide nde noon ko ma joyi ma islam timma, jeegom iman ma timma, gotel ihsan ma timma. ɗum woni a wi noon wona kalate ɗo e ɗemgal ko ɗum ɗo ma timma nde neɗɗago ma timma. e ko ɗiɗo poyoŋaji 12 namnonoɗa so tawino ko examen mbiyeɗa admi. siɗen teski e simore 42 woni suratu suure aya 52. jomiraɗo wi rasulu men sallallahu alaihi wasallam wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. aɗa fewde yimɓe ɓe pour ɓe paya to lawol poccugol. ɗum ɗo woni fewde to lawol poccugol. kono tanka a yaltani ɗo a fawaki e lawol poccugol. o wino e suratul mu'minuna aya 73. wa innaka la tad'uhum ila siratin mustaqim. aɗa nodda ɓe yoɓe paato lawol poccugol. fewde to lawol poccugol noon kala ne garɗen e julde ko ɗum ñagotoɗen Allah yo faw men e lawol poccugol. biyeten ko ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. ɗum woni siratal mustaqim ko ma jalta. ɗo fof aɗana niɓɓe taw ko ma jalta. islam o ɗo mo mbiyata joyɗi won dañɓe joyi tan noon jooɗi taw jahani te ɓen noon way kono dañani haydara wona par ce que ene keddora wonɓe timminani boom joyɗi par ce que blocage o fof ko ɗo woni. eyyi ɗum ɗo noon ɗum ɗo ene jari andu kadi ɗiɗo joyi fof ɓuri hen himmude ko gaddiɗo o shahada. enen mbiyeten hen saaha enen haalpularen mbiyeten ko so goboni limore ayima wona so goboni limore ayima. te mbiyen kadi dewe Allah fof ɓuri hen mawnude ko julde. so julde moƴƴi fo moƴƴi so fo boni ɗum ko jumre. julde ko dosgal ɗiɗaɓal wona kañum woni gadanal ko dosgal ɗiɗaɓal. eyyi ko gadanal ngal bonata fof bona so gadanal ngal moƴƴi fof moƴƴa. ɗum woni shahada noon mbimi ko ni wayi misal wayi kono otorayi ni ay otorayi enen mbiyata terrain ay ɗo woni machine o ɗo woni dognowo o ko ɗo wonata. sa wi ashhadu an la ilaha illa allah ko mbiɗa ko selli so tawi ɗum ene selli woni otorayi ma o moteur o ene moƴƴi. sa wi wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ɗum ɗon kadi selli eyyi ɗum woni aɗa wawi dognude. joni so tawi machine ma ene moƴƴi aɗa wawi dognude aɗa andi a malama par ce que salatu o ko wagon. iqami salati ko ɗum wagon koko rewi hen ala moteur. ita i zakati ko wagon. sawmu ramadan ko wagon. hajju baytillahi haram ko wagon. ɗiɗo fof ko ɗum ɗo nawata ɗum. so ɗo moƴƴi a huɓɓi aɗa wawi dognude ɗum ɗo fof rewa e ma. so tawi ɗum ɗo noon an moteur ma moƴƴani shahada ma moƴƴani a wawa dognude ma ƴeen e nder wagon o ɗo cikka aɗa yaha tawa yahani. ɗum woni jomum tawa yahani. dole yimɓe ko ɗum heɓi ɗumen. shahada wona a ari a tawi yumma e bamma ko julɓe tan mbiya mi woni julɗo. ala ɗum yo neɗɗo reno ɗum. ala fof tawa o bammum ko docteur tan ara wona docteur. ɗum en jiyani ɗum wona ma janga. ala fof tawa o bammum ene ara
ene woni e liggey ene liggo ngara tan jokkoɗa hen ma mbaɗa déposé kayitaji ma nde jeeyeɗa e liggey he e ko Allah kone ko noon shahada alay sago timma alay sago ko mbiɗa ko a ceedima kala no ceedirɗa ɗum ganda ɗum no feewi so ɗum moƴƴi noon a seedima Allah a seedima nelaɗo mum ɗum timmi eyyi an a malama motor ma ne moƴƴi aɗa wawi dognude sa huɓɓi a yeehi tan wagon salatu ara zakat ara sawmu ramadan ara haji baytillah ara fof rewa e ma kono so ɗum moƴƴani haydara moƴƴani ko shahada sellata goo moƴƴata limore moƴƴe so goo boni fof boni ana ɗum ɗo neɗɗo o omo foti ɗum andu so neɗɗo o andani ɗum tan koye probléme uji mawɗi woni eɗen jogui ɗo namne ha heewi probléme o fof dole julɓe ko ɗo mbaɗa bloqué e joyɗi igami ko wayno shahada igami salati ita e zakat ko ɗo dole hen ko ɗo dañi probléme uji timminani par ce que mbawa ɗum timminde no kaldanani mbawa ɗum timminde te no kaldanani hewani sa timminani ɗum ɗo noon a yaltata ɗo ko ɗo tan gonata te an joni yiɗa ko yo ya yaltu beele ma neɗɗago ma timmu gona khalifa Allah e dow leydi mi hokka hen misal ay ummade ɗo feewi ɗo nduɗo suudu islam way kono ummade teppere feewi e hofru haqqille fof e neɗɗago yiɗa ka yo haɗɗo so tawi ko Allah awno ko e ma haqqille e neɗɗago ɗum fuɗani walla so fuɗi ko ɗo tan haaɗi e gonata tan ko jahowo ko fotani yaade e ummade e hofru feewi e nadorde e haqqille kadi yiɗaka yo haɗɗo ala so haqqille ko so tawi tan ko ɗo kadi puggol mum ko ɗo tan kadi haaɗi jomum so tawi ko gorko o yiɗata tan ko rewɓe so tawi kadi ko debbo o yiɗata tan ko worɓe ko hen tan haqqille kala ko ombo yaha ko ɗum tan e ummade e nadorde kadi feewi e dande haqqille kadi oto won ɗon so tawi kadi haqqille ko ɗo tan kadi haaɗi e neɗɗagu jomum ko ñamde tan e yarde woni meccal mum ɗum kadi o neɗɗagu makko timmata haqqille yiɗa ko yo wone hoore ay hoore haqqille so wone hoore no timri ni terɗe fof ko noon haqqille wiya yo timru terɗe fof halfa ɗumen hay targal gotal oto wat hunde waynaki haqqille eyyi ko nden gonata khalifa Allah e dow leydi kono so wona ɗum ɓaade tan neɗɗagu ma ngu fuɗani taw walla ko ɗo ngu yarate a fawoyaki e siraɗal mustaqimi gonɗa koye sabil e an kalfinaɗa ko hoore ma ya halfu hoore ma an hay galle ma a fotani halfude par ce que kalfinaɗa ko hoore ma ko ɗum ɗo jinnomi lernande bandiraɓe musidɓe beele ma mbaw ɗum famde namniɓe mi ɗum ɓe eyyi ɗum ɗo kadi ene waɗi boom gueɗe goɗɗe gonɗe nder neɗɗo ene foti ɗum famde kono ɗum ɗo kam ɓuuri himmude ɗum ɓuuri himmude par ce que neɗɗo o oto sikku koye darde makko nde tan no haaɗi ala ombo foti ɗon yawtude e holno yawtirta noon mbeɗa andi kalirguel ngel heƴƴata hen en mbawa ɗum wadde ɗo expliqué foof ha neɗɗo o wawa ɗum famde e ɗum woni isra u neɗɗo o gadano ene heddi ɗiɗaɓo afwan mi'raj nde o jibina pour ngabbugol makko o wonoye neɗɗo e ko ɗum ɗo Allah fawnimo beele mo wonoye neɗɗo Allah kadi wonko fawanma kadi mi'raj ma ɗiɗaɓo beele ma yettoye noon e hadruji Allah ɗi so wona ɗum tan gurdam ma fof koko perti ko jaafoɗon no feewi ko musidɗo man Malick Samba Tara Ndiaye so tawi ɗum ɗo ɗum banmi expliqué jumrene hen walla neɗɗo wonko yiɗi hen namnitade mi tottira numéro am rek ko 77 515 26 64 walla mbaɗa 70 109 65 07 ɗum sa waɗi ɗum tan inchallah min jokkodir walla so tawi jumre ene woni hen ko kalmi ko mbattami e lawol ko musidɗo mon Malick Samba Tara Ndiaye to Djoum wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh